Alhamdu lillahi rabbil alamin musidal men julbe sago Allah sagoji modon wo emen hedade e nder fuladu fuddande may subakaaje fa e nyalomaji wattude e jemmaji jettoje wodani yalla inulado Allah e sekane amati jani radiyallahu anhu hemdade jonnen men woni do e nder mudum ko min Aliou sana jaggido e daade nyaanyeji Allah hoddiri ko men jinno jodade e Madina Demba Torodo on woni Alaaji Ngañ Maram on woni Demba Mody Demba Maram kanko Demba Mody o dañi ɓiɗɗo o innirimo bam makko o wi mbo Mody omo jogii debbo on ko togora nene makko on woni mawɗo makko suudu on wiyeteno Maran o maayi kono ko ma o yi moƴƴereji makko ko o golluno e ruunde bani Adama on Maran dañi Mody cukalel inniraɗo ma makko on Maran dañi dowrowo on dowrowo
woni ko addi debbo e 2014 mois de juin balɗe jeego juin balɗe jeeɗɗi o Aliou Sana e délégation makko wambaɓe worɓe e rewɓe minen e Sindian Alaji Demba Torodo miɗen jewta toroɓɓe ɓe torlaki keleŋeneɓe jambareɓe Alaji Demba Torodo joni men mbawta mbo wiide ko giɗo Afrique sabu Demba so a tawimo e nder leñol makko neɗɗo fof annana eno wiya ko Allah e Demba Torodo ko Demba Torodo liggani kam ko so a tawimo e nder leñol jananol a nana ɓeenin kala ko Demba Torodo liggani kam ko tawambo e nder leydi Sénégal nana heɓe kala tawambo e nder leydi Gambia nana heɓe kala tawambo e nder Guinée Bissau nana heɓe kala Alaji Demba Torodo golli moƴƴo maranno men gandi maran wona bonoto sabi aduna wona jibini mayra wiyete bonoto ɓe woni toroɓe andiraɓe diina rewde Allah e hulde Allah so ɗin banni to bange ɓiɓɓe makko rewɓe men gari he eggan cukalel on eggan on woni eggan maran gorko makko on woni Habibou o ɓuri e amen nder Sinthiou Moussa on mbiyam mi tokora umorel sama donda sewta haɗa barke jonim bambaɗo debbo maɗa wondi ɗo e miñiraɗo am Habibatou Seydi joni nanon dande makko jomaɓe leeɓi en bisimillah maɗa wondi ɗo e bambaɗo am Samba Sara
on di jogi e hoddu fuladu gambare so weli ma biya samba cokke so di benni guitar mo nan ton do joni joni ko baɗiraɗo am balde on woni Moussa Haby kañum mbiyammi capitaine guitar ji yeso maɗa bambaɗo debbo he Allah fu ya rabbi HABYBATOU SEYDI Allah wawi ma an wawi dande maɗa Allah wawi ma an wawi hakkude maɗa e fulagu nantan ɗeɗo daɗe en dokki ɗeɗo daɗa en gari he inde Alaji Samba baccol Babilali mawnam Alaji Demba Toroɗo en ngari he inde Alaji Fodi so ɗimɓenni to bange ɓeygure Alaji Demba oɗo banda ko suyanel hakkude am he ɓeygure Alaji Demba ɓiɗɗo makko mbiyeteɗo Dowrowo miñiraɗo Mody woni ko addi debbo nden welende woni komin gari notade maɗo wondi e chauffeur am sanne
on woni Assane Diallo ndaw ko laaɓa otoji en ngari heɓe ngure Demba to bange rewɓe makko mayde haɗa noddede en ngari he inde Maran on wonno debbo makko mawɗo wonde sababu jonde amen ko ɓiɗɗo Maran ambo wondi e neniraɓe makko Mayram on woni Mayram Diallo nene makko men ngara iyama dem nene makko men ngara he egge cugalal balde nene makko dem la ilaha illallah weto ngo ƴeewe Habibou ari e men o yaltini kalesaji on nani Moussa watta guitare ha Samba